bibbe fulbe ando dine mada fete heblo sukabe afrik takusana yoni to fonde yambo ya gurela sarbe falo bogela silla rewo sincho bomaka joke sare alfa ba fata gon waktu yoni hato getema sewnde kame kolomina en jiaye ngartende kabruji mena to leydi senegal ma en kale la cour constitutionnelle leydi ndi kikide hankio be jaltini wonande kay batake mabbe karim wadda kame khalifa sal je take jamobe leflamu hitande ujunaje didi e sapo ya jena ya tante leydi mauritani yoga ya landaji londo politi metti mu mena kikide hankio cagal kay wonande yoga sardi yankobe taw ko battibe lamu aziz de koliti wonande tungal galle ni yo waklite mbele aziz wa wa jamtide dawala tatabal e lamu leydi mauritani tante leydi mali ibrahim boubacara keita hore joni ni tawti tonto abu dabi sifundiri kame erce wa wonde me sifundiri kame lamdo dono sifande ke non nogase 2 million ko preje dollar ko fati elite leydi mali tante guiné konakiri selu delen jallo gardido landaji londo holliti boyata mabbe jippoya boli cagalde alfa konde hormaki bibbe leydi ni tumande wini jamta dawal mum tatabala leydi kodi wala ko aksida musto wadi tona kikile hanko e lawla pekasa 38 a capande jegoma jidir neddo ngani hen gagnande musto no tewi to waga dugu kame dori ko se podi fulbe mbadi tona may jaatonto nigeria kame gabo hato chada musto be tedi waro godde joni joni ja nyaden kabruji mena dem gala pular kettode kabruji mon e dem gal pular Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musibe teddube amde sapoyna ya silo hitande ujunaje didi e sapoya jena ya kabruji mena dem gala pular e den jara musibe men Mohamedou La Ghaliba darne mako lamde laptunde e jaynde weltar bibi fulbe kame Abou Bakri Ba en wonde cerno Abou Sema darne mabbe mantininde kame jokorde e jaynde weltar bibi fulbe kala saba kaynde be ndari dande tine lang accude hajiji mabbe hamuji mabbe kala jokanden jaynde weltare bibbe fulbe jaynde weltare bibbe fulbe kabruji men dem gala pular ma en pudoro tontu leydi senegal ma en kale la cour constitutionnelle leydi ndi wonande kay tugnor gala leydi senegal kikide hanke wala tan bien jamma hanke be jaltini kaytul mabbe ciagal kay wonande de tekkina ton dajibe leydi ndi ciagal non ko hanki kay wonno nyalawma ciakito mabbe poti yaltinde wonande kay kaytul mabbe so tawi wonande karim wadda kame odo henna biite do khalifa sala so tawi kay mabbe nje e jamobe lefol lamu hitande ujunaji didi e sappo e jenayi eyi walla ala ngol kayto noon yalti wonande kay oɗo henna biteɗo khalifa sall kame oɗo henna biteɗo karim wadda laaɓi tigui ɓe jeetake e ƴamoɓe lefol lamu hitande ujunaji ɗiɗi e sappo ya jenayi caggal nde wonno landaji kene foronde nogas e jeeɗiɗi kanji kaldi gusta heddi jeeɗiɗi jeeɗiɗi ɗiɗi guittamen heddima joyyi joyyi ɗi noon ko majji keñaga oɗo jeetati koye ƴamoɓe lefol lamu ne wonde Issa Sall onne kadi jeete koye ƴamoɓe lefol lamu Macky Sala onne kadi jeete koye ƴamoɓe lefol lamu Ousmane Sonko jeete koye ƴamoɓe lefol lamu ne wonde Idrissa Seka oɗo henna biteɗo Khalifa Sall kame Karim Wadda yimɓe men noon kolliti metti mumen no fewi caggal kay wonande nde landaji mabɓe kikiɗe hanke o wonande kay jeeɗiɗo taw ko nonduɓe halfinaɓe tugnorgal leydi sénégal e tumande ɓe kolliti ɓen jeetake e ƴamoɓe lefol lamu hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeenaya ko wona ɗum konon kikiɗe hanke o e nokku biteɗo Guédio Waye ha fayen ma tonto Pikina taw kadi ko yaadiɓe Malick Gakou ɓenne kadi jippima e boli duppi ponoje gam hollirde metti mumen no fewi tuma kayde landa mumena taw kadi ko landa Malick Gakou mbiyete que la grande partie wonande kay tumande ɓe ƴettaka faade bangue wonande kay ƴamoyde lefol lamu hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo ya jeenaya oɗo henna subaka hande noon yogay dawriyankoɓe e lundiyankoɓe kala pinirani seesa piniri kay koye jaydeli e guilay bindol ha e cactoji kala moni kala nana haalira bangue mum oɗo saha kam teskama andama ko landaji joyyi jadata ko fate bangue ƴamoyde lefol lamu e nder a leydi sénégal siftinde noon lefol lamu e nder leydi sénégal ƴamdi ɗum ko nogas e nayyi lewru fandu so gueno haaje ha joni tonto leydi sénégal keddorɗena ma en kaali hoorejo leydi sénégal Macky Sala subaka hande o udditi taw kadi ko wiyete terre terre noon ko lana jorndi taw kadi ko kesa jaddu kay jamanu e mbiteka express traditional taw kadi ko train kanko noon makka fuɗɗo golle makka ñalawma hande o 6 heures subaka ha fayenma 20 heures
kala nyalaw mako fuddu golle mako 6h subaka fana 20h ko ndintika uddata iwdema tonto bo walladi diwaje ngal aibede ha fena otrut ila tuba dakar kame jamnyaja mako jolo non yimbe hewbe no sey ko wala dum ko kadi ma wonan kadi ngartam wonande ben wadobe yangara hakunde bo walladi diwaje kame jamnyaja ha fena dakar ha fena kadi lawol otrut ila tuba to kadi ko njabata ko serata ha burta hollita manon wonande der leydele afrique to kadi ko baleje so tawi kay senegal wonani go wonata tati biri taw kadi ko ngada ko lana njorni taw ko njadu kay jaman lumbade e der a lamorgo modoma ha joni ko yodona fannu keddode na mayen kale yembol nabe kame kera mbay fal nabe kala koliti metti mo menodo subaka ande ko fate bangel lawol lana kada hen njorni cagal debe koliti wonande kay lawol koko bara cagal koko wada griya suji be mbawata taccide taw kadi pommo be banna o de saha joni mo gonden ken fato wonde kilometre ji didi ko ton tigde potata rewolde cagal be koliti den kertaw kadi on sa ndena cagal den de lawol gol wonani dona cagal den on sa suka mabbe ne jaha ekola taw kadi ko yadu jamyer taw kadi ko law njettoto kono do sana on tatobe tarfiro no wodi no fiewi siftinde non otrut ila tuba ne wonde kadi lawol lana njordi ka saraji mum kala ko ngbada griyaza hay goto wawa taccude sakani wawa ferede edido henna boli ha joni tontu leydi senegal keddorde na mayen kale viviana wadda taw kadi ko jemsoud abdullah wadda gonnal tonto leydi france yettima kikide hanko taw kadi wari koy lana ndi wawa ka hinde air france ka jipi monon tonto bo walladi di waje ngal jas woni bless janya ko tonti ko jipi kanko do henna viviana wadda woni jemsoud abdullah wadda jadma mo to nana yadibe pds hadi non jom galle mako arde walla biyi ko arde tonto leydi senegal ha joni tonto leydi senegal keddorde na mayen jaha tonto tamba kunda kali naksida badaton nyande asende to kadi ken fota wonde sappo enjoy neddo gagni mi hen gagnande mustene fe hen jeedido gagni ma gagnande mustene fe ken wona kilometre ji jeedidi hakkum e sincho malema to kadi ganda ko bis pano tonto jawbe jere jawbe ko ontigi yane e leydi wadani maybe kono wadi gagni be no fewi to kadi matricule wonande odona bis ko ka ella 2939 83 cagal non odona fannu aksida goddo kadi wadi tonto tamba kunda ken fotto wonde kiloji didi wala tambien ken fotonde kiloji didi hakkum mom e likunda taw kadi ganda odon bis iwno ko tonto leydi mali o yinoti ko dumlade camion goto hawre camion goddo ne ara ko don tigi hankone odon camion o yani cagal non immatricula mako ko so av 7703 md kankono iwno ko tonto leydi mali wadani maybe kono kam wadi yimbe nayo gagnibe hena ha joni tonto leydi senegal keddorde na mayen jaha tonto fas ngayena e toni gari ko tana musto wadi tona nyalawma hankio e nokku bitedo ker e nokku bitedo ker bilime ker bilime non ne tawe e der falnde nyoro mo leydi senegal e tonon ko debbo bitedo raki sek jaranodo e dubi chapande tati e nay jano tonto ker bilim taw kadi ko safroyade cagalande wadani jam tonto galle kawma ko don tigi jam galle makko noddimo wimo bayda dañi jam ya hoccudi men tonto fas ngayena nden wo hoti ton nona o walton ko jam goto nden wo fini sanga 10h hay goto tinani o moykini ko don tigi wonate woyndu ko nyalawma hankalon ko nin kobe faabu yettube am fannu njaltini bandu makko mo tawe to hopital tawte tonto nyoro ko do sakam urtima e jomi ko loskoji non ma mbade hena e holko sabi o do henna suka debbo warti ha joni tonto leydi senegal keddorde na mayen kale komba balla gay modulo dum wonno ko kikide hankio sanga kikide kirdo yimbe di non basien pitali mumena hen gor wire ko souleymani diallo yarano ko dubi chapande jego me joya o macci bibbe joya ka non cagalande walarano wonande kay o cagalande walarano wonande odana komba ko don tigi o dani nyaw bite don tigi o dani ko bite cardiaque woni darni makko dari tuma kayne modulo liba ko don tigi woruti e jomuma goddo non kebani andude inde modema cagalande ballagay modulo nangondiri be boyi yirlo ndirde kame gobbe kala ko don tigi ballagay fodima hawo yetti e boyani ifnimo jodi e redu mako siftinde non ballagay ko mbirngana cagal kayde dani ken wono nogas e go taw kadi ko cagalde dani nogas e go ko wite victoire nogas e go komba kala ko libo komba jinay woni ko libani o de sahana no mo tijama o jogoy hawrede e bitet ahmed sen taw kadi ahmed sen ko do sa woni roi bornado lafa kange e sipirtebe e der leydi senegal kala
Sen gibi tonto leydi Senegala paden ko tonto leydi Mauritanie to leydi Mauritanie ma en kale landaji lundo ha tenti non ma en kale landaji lundo taw ko landa bi teka ta wassula hanki non be jaltini batake mabbe ngam holirde mette mabbe no fewi o de saha mo ngoden yogay sardi yankobe taw ko sardi yankobe lamu jonobe tonto sur sardi jindu leydi Mauritanie ngam o holirde be o de saha yidde mabbe kay ko tunorgal leydi ndi yo wax lite mbele Abdelaziz wa walamta de leydi Mauritanie dawal mum a tabala ko wala dum ko non adrar info holiti ko jaydi wite non be kolti les mouvements pour la concorde nationale ben kadi badi erango fade besgo leydi Mauritania be kala de njaltata ngam salade wonande kay a kurtung no gala leydi ndi a waxlitede o de sanan kambe kala badi erango bibbe Mauritania be kala yo dar darnde tinde lang abe jogi fodde e hakke kala dar darnde mabbe ngam salade wonande kay be do henna mere tobe wadde kudata o do henna constitution leydi Mauritania ngam waxlide kulal ngala ciagal o de saha hore jole di Mauritania hore mum wino kanyum e hore mum dabbata dawal tatabala kono de saha yimbe mako be nana tan a kala jamma e nyalaw merat dum en kay ko constitution leydi ndi yo waxlite mbele kanko Abdallah Aziz on wawa lamtade leydi Mauritania dawal mako tatabala Biram Daha gotoy landaji taw kadi ko sawaba ruti kadi ardi fedde salade yaware taw kadi ko fedde habade kala ko fate bangue kalifindi e der a leydi Mauritania kikide hanki suti kongru mum wine hersini teni kanne hersani wonande be don a sardi yankobe Mauritania nabe wombe tonto sur sardeji ne leydi Mauritania jo fotobe tunorgal leydi ndi yo waxalite mbela Abdelaziz wa walamtade taw kadi ko dal mum a tatabal e der a leydi Mauritania ha joni tonto Mauritania kedordena main kali jaynde witen adrar info be quality wonande la chambre de representant américain kamenon de politique golondirde e lamu leydi Mauritania cagalona jogade kulhuli mawdi no fe wonande pelle cebbitine to ko habetinobe tonto Suria ha fenma tonto Iran kambe kalnon e tejja wala sahama be ngiw tonto moyen orient ngam fadebe tonto Sahel Sahel non fadebe tonto Algérie Cameroun Tchad ha tonto Libye kam Mali hatanto Cameroun kame Tunisie kala wala bien Maroc kame Tunisie kala o de sanan Amérique felliti wonande kay wadude jungo e fandu leydi amé leydi Mauritanie mbele kay be mbawa tigi habade wonande pelle cibitide tagalde be bita tonto Iraga be bita tonto Suria wota be njipitade e der a leydele Sahela ha joni tonto leydi Mauritanie kedorde na main kal jaynde wite al akhbar be quality tonto Noa Debo suka gorko goto e legala Madrid tagalonde de suka gorko goddo hono makko don tiko yaltini labi o film ki labi non acciani ngedo non suka harute jomum kanko non lelani o jagama tawe e juude dadibe tonto Noa Debo wasi min tana o de sa ko yimbe dento kala suka mo jida non sindi labi wala label ne wade post modema en fadiran ha goddo halde mum sokka mum labi dum kala woni sababum ko huda wala podde daynoje kutortode e kala saha e der rendoji medena ha joni tonto Mauritanie kedordena main kale jaydi witende sahara media be quality hore joleedi Mauritanie tawte tonto emir arab uni woni abo dabi kikide hanke wo joddima e dono lamu taw kadi o do saha mo ngonen be chifundiri ken fronde sifane nogas e joy million ko preje dollar ngam bamture fagundu leydi Mauritanie en teskanane kala saha wonande abo dabi tagalon saha kala saha lamu abo dabi en sifundire e lamuji afrique nabe ha te Mauritanie ko faté bangé copréje ngam yellide lamu leydi Mauritanie siftin do non o de saha kama enen kala eden namdo de do copréje so tawi de ngari hadi jettima leydel men holtode natata ciagal ala golle teskinide de jiden e der a rendoji medena ha joni tonto leydi Mauritanie kedorde na main kale jaydi witende sahara media be quality wonande sehilabe dido yakintunobe ladde ni jogi fetel mumena be gono non koy wañoyde poli taw kadi koy nokku bitedo heyseya heysey emina tontigi wonno ken wona kilometre ji tati tigina cagalon be jeyi ha ladde ko non tigi hen goto mabbe fodi rewandu fetelo dani non fellude hen goto mabbe taw o tinani onon ko don tigi rutte jemuma cagalon wo jaggawo dumba ko wona dum konon jinnaade wonande suka maido on kam iti pelante mudoma wi suko accite cagal ko sehilbi yum tene kadi wana e tayade widi meran yon dento fetelen labien bokko en ala kala ko siri jogade ha tenti non e widi en fijira ngaldon a gollor gala sen gibi tonto leydi Mauritanie paden ko tonto leydi mali ma en kale ibeka bitede Ibrahim Boubacar Keita jettido hanki tonto Abu Dhabi lamor go leydi emira arab uni wo jodo dima e dono taw kadi ko dono
sallam biyete Cheikh Mohamed Ben Jaïda be chifondiri sifande ken wono nogas e joyi million ko preje dollar ngam elide fagundu leydi Mali oda saha mo gondena ha joni tonto leydi Mali keddobena mayen kala ha tonto yiwaru ken wono temedde tati suka ko ben tigi ngoni nana be chuudi taw kadi ganda ko chuudi keblordi e pelle taw kadi ko daribe wallude habade taw kadi ko jonde wasam gollagu tonto yiwaru ko wana dum konon ndede na golle made gon heblo ken fronde balde sappo e joyi be puddima taw kadi be puddi ko nyalawma hanki o be puddi nyalawma hecchanki o tonto yiwaru ken wona chapande ken wona temedde tato suka ma keble ko fate bangi mahdi e kame seho sembi se non ko fare bangi monisher kame mason woni mahdi e ko fati e bangi yogay gede taw kadi ko hebloji ngardudi e tiagal so tawi suka be njalti monikal ma waw danje sedam fagala mbele waw danje golle paydinde e der a leydi mali ha e bowal leydi mali kala ha joni tonto mali keddordena mayen jaha tonto yam folila tonto yam folila tonto yam folila e nokku bitedo bugu delena e nokku bitedo yelen koro chapande jedidi million dum tigoni ko itta e pelle balloje taw giwde windere ngam wallide e tonto falne yam folila nokku bitedo bugulena tiagal non warandi be ngulliti dube kitale be ngala sudu safara karema mani safroma ya tonto yam folila yoga mabbe hadi man yetti ton tawat mbasi pitali mum na chapande jidi million woni ko wada tona ngam yidde sembulinde den kay kisal ko fate cellal balli nokko ha joni tonto leydi mali keddordena mayen kale dognobe taw kadi ko lana jordi bamako kaya natani ker wona geddere nyamata njarata be kolliti non gilabe natani geddere ha itiodo saha mo gonden hay goto en do lamu arani yila debe wona jagordo kalfinado yangala wona halfinado ko fate bangi yogay gede taw kadi ko fate bangi lawol lana jordi hakunde kay kame bamako kala odo san be kolite metima be no fewi ha tenti e kalfinado kongol mabbe taw ko bitedo bolijen a keita ha bolijen jen keita o holiti metima ko no fewi fade lamu leydi mali be koltino odo saha mo gonen kambe be dartinta ko fate bangi geddere mabbe so wana lamu ngu notobe e sabi dun ko lebbi jenay be kebani njobdi mabbe hay gota nana be ngurdi tene kadi kambe kala abe jigi sukabe sukabe ko fodde nyamde kadi ko fodde yarde ha joni tonto leydi mali keddotodena mayen kale nelade abdul aziza njettima nyande aljumande tonto nyoro njodo dimay sarif mo nyoro kanko sarif mo nyono wajjadna mabbe jabungala paydingal fewi tiagal dew hettibe nono yidde hore jo leydi mauritani ko yowat erango fade almube makko tawetebe tonto leydi mauritani e wide jaynde mali akti warande odo saha mo gondena leydi ndi ne herji ko fate bangi gede ndera hakkunde laabi wala nde mbiyen hakkunde andube be wala ni hakkunde dawri yankobe kame andube leydi ndi ne heewi ko fate bangi leñam leñamagu nde wadata erango fade bibbe leydi Mauritani kala kanko Sarif mo ñorno wajjabim wala nde yidde makko do saha mo ngoden ko horejo leydi Mauritani yo iw e jappere waasa ƴamtude dawala tatabala hono non ne kadi Ibrahim Boubacar Keita gondo e mandamum idabo tene mo gagnaki gagni ko Soumaïla Cissé kambe ɗiɗo kala ko jaltuɗo e mabɓe ha laaɓi ha wi cer e jaynde witende mali akti sen giwi tonto leydi mali koto guinée conakry paɗena UFDZ ko landal lundo gardugol oɗo henna biteɗo sellu dilen diallo ñalawma hanki o noon ɓe jaltini ɓattaki mabɓe kamɓe lundiɓe ɓe ɓe kolliti oɗo saaha kamɓene ɓe iwi e deƴƴere mabɓe ha laaɓi oɗo saaha yidde mabɓe ko jippitade booli gam hollude oɗo henna biteɗo Alpha Condé gonɗo e leydi ndi waɗa ko wela hormaki hay goto e ɓiɓɓe leydi ndi taggal kay nde dillinton leydi ndi ha tendi ko fate bangge yurnitade tugnorgal leydi ndi gam yidde ƴamtude e dalmum tatabal kamɓene ɓe kolliti oɗo saaha yonditi ko dara darde tinde langa gam ittude ɗon oɗo henna biyeteɗo Alpha Condé ha joni tonto guinée keddorena mayen kale jagordo kalfinade ndenka e kisal ɓesgoji leydi guinée biyeteɗo Alpha Ibrahima Keita yaltini kongoɗi mum hanki o holliti oɗo saaha ɓe gaddi kayto laamu warande kala jiyaɗo ene rufa kurjuru e booli kona kiri koko darto e yesso ñawore tene kadi kasso mum so tawi renaki koko jogoriyade ha duuɓi joyyi pawɗi caggal nde dufɗa kurjuru e kona kiri siftinde noona e kona kirine teska ko laamorgo ɓurgo tun wude e nder Afrique kala
Sen gibi tonto leydi Guinée paden ko tonto Côte d'Ivoire accident musta baddo e lawol yangara taw ko Pékin 138 bis mawdo non ko tigi ajiti yani ha hoyni koydi mum dowa kan wona chapande njegom en jeedido neddo ganyim hena yimbe njoyo mbasen pitali min chapande njoy en njoy ganyim hen ganyande musta na fewi cagalonde konin kobe faabo ngarni bi don ngam yidde nawde be cuudi safara taw ci tonto bodo kan wona njeedido mabbe non ha do ngonden jabani yalta ciudi safara kolite dara gondani te yimbe kala ne gandi to be gondi ko be perdube kala keni wi a controla ha joni koy afrique dordena sen ngiwi tonto leydi Côte d'Ivoire paden ko tonto Burkina Faso se podi mawdi mbadi ton nyande asende tonto Wagadougou kami tonto Dori to gal ko bibbe fulbe denti mbadi dido na se podi kami non be koliti mette mabbe no fewi cagal de galleji fulbe ndupa e nokko bitede yirugo yirugo non ne tawe e der a leydi ndi cagal on warande ne worbe jogitibe nate wuro mosiji mbari jom wuro mosi mbari bim debbo ndahi en yimbe seeda ko wona dum konon fedde mosiji dañi nadde e wuro witengo yirugo be nduppi wuro ngo be mbari ton fulbe yonbe no fewi be mbari hen sukabe njedi taw kadi ko elevabe be 4e classe ko wona dum kono be jodima ton pitali yimbe yonbe no fewi cagal de mbadi discours mabbe ton to waga nyalawma heccanko cagal de mbadi mitin mabbe e wide Salifa Diallo be koliti mette mabbe no fewi yidde mabbe o de saha mo gondena ko laamu ngu yo dar hen donde tinde langde do gede yo nattu wadde e der Burkina Faso ko watte fulbe so tawi natani kamene ko be iwobe e deje kame deƴƴere kala ha joni tonto Burkina Faso keddorɗena ñalawma hanki wuli jaw kerol hakkunde Burkina Faso kame leydi Côte d'Ivoire nokku biteɗo namfana namfana noon ngon wuro e wuro takkingo ɗum ko pelɓodiral hakkunde leƴƴi hare nde noon wuli jaw ha ganduɗa dadiɓe hewɓe notti men dadiɓe ɗiɗo mbasi en pittal men ne wonde debbo nayi e jog goto e cagalon ko haare leñam leñama ko fate banggue leydi ma en gartoy hena so tawi en keeɓi ko ɓuuri hena labde sen gibi tonto Burkina Faso koto Nigeria paɗena gardiɗo suudu ñawore towdo ko on tigui dari ñalawma hande o kam e cukka muɗum e yesso suudu ñawore ndu leydi Nigeria biteɗo Ibrahima Alhassane en wonde biteɗo Lawan en wonde biteɗo Walen walla mbiyen en wonde biteɗo Walen Samuel Kanu ɓeɗo ɗiɗi noon caggal kayde ɓe todɗa yoɓe gardo suudu ñawore towdo kono ɓe jaɓano hollirde koppereji mabɓe hono footi ɓe jogui e boñuji mabɓe caggal siftinde on oɗo saaha mo gonen laamu leydi Nigeria kala toɗɗaɗo koma hollira ngal mum kala ha laaɓa ƴeewe so tawi wujjata e laamu muɗuma caggal on teskede wonande kanko gardiɗo suudu ñawore towdu e biteɗo Ibrahima Alhassane kame jaadiɗo mum biteɗo Samuel Kanu konteji mabɓe banque ne heewi dollar te ne heewi koppereje biteɗo livre oɗo saaha noon anda ko hen haydara kono ñalawma hande ɓe darima e yesso suudu ñawore ndu Abuja sen gibi tonto Nigeria paɗen ko tonto Tchad Idrissa Déby isno ɓuɓtinani itti jagorɗe ɗiɗi jagorgal ndelam kuɓam woni pétrole kame jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue technologie ko wiyete kaɓirɗe keese on ko debbo goɗɗo noon ko gorko kamɓe ɗiɗo kala ɓe guittama e golle mabɓe kanko jagorɗo kalfinaɗo pétrole saabi ittedemo e golle makko caggal kayde o haaɗi jeygu pétrole nde o haaɗi ɓeto pétrole wonande leydi Chine kame Taiwana taw kadi o holliran dalil hay goto on saaha noon nden tigui hoore jo leydi ndi ɗakkitimoɗon ha laaɓi oɗo san suwa tawa toɗɗede jagorɗo keeso sen gui wi tonto Tchad koto Cameroun paɗena tonto Adamu Wa e wendu nokku biteɗo Yar Banga ton Yar Banga beer tonne kadi ken wona sappo e goho ɓandu neɗɗo ɗum tigui woni ko yiita e sara maayo finoɓe tonto Adamu Wa walla finoɓe tonto Yar Banga ɓen tigui dawno guese mumen gam remoyde ko ɗon tigui ɓe tawi maayo goni wukkiti ken wona ɓalli sappo e goho neɗɗo aɓe kullon ɗiɗon ɓalli yataw guiwani banggue Nigeria oɗo sa noon laamu ngu waɗi hen loskoji mum no fewi te wonangol woni goho guel ɗona mayela e wukkidde ɓalli yimɓe e kala saaha sen gui wi tonto Cameroun koto Gabo paɗena laamu leydi Gabo caggal noon nde koninkoɓe seeɗa mbanno ko wiyete jinno follude hoore jo leydi ndi e jappere muɗuma caggal mum noon ko nden tigui laamu ngu waɗi waylo waylo kewɗo no fewi caggal noon nde sumgoji jawti sarɗiyankoɓe leydi ndi dañano joɗade kono noon ñande aljuma jawtuɗo henno ko ñande hen tigui ɓe toɗɗi wonande gardotoɗo e suud sarɗiyaji leydi biteɗo foste mbukku mbi taw kadi kañum tigui ardino landa PDG woni landa laamu yankere guilay babiraɗo hayetti ɓiɗɗo oɗo saaha kam tigui toɗɗa yo arde suud sarɗiyaji leydi ndi caggal
hitande sardi yankobe todda e nder leydi Gabon ha joni ko yeden fannu keddorde na tiagalonde wonande kaynde horejo sardi yankobe e todda ko den tigi horejo jagorde todda hore jagorde biteedo Julien Julien ngoko bekala bekale ko on tigi todda o do saha mo gondena yo ardo jagorde leydi ndi kala tiagalde wonno tiagalde wonno chapande nay go jagorde o do saha nan ko chapande tati e jetati jagorde e nder leydi ndi kala no wiri jaynde leydi Gabon no gas ndudo hena lerundo gonden ko den tigi horejo leydi ndi biteedo Ali bongo ndi mba iwarton to leydi Maroc tawtede ton to leydi Maroc iwarton arta e nder a lamorgo leydi Gabon e siftinde non kanko hore jo leydi Gabon no gas e 9 lewru octobre ko nentigo iwno e lamorgo leydi Gabon e fadimo ton to Riyad woni a lamorgo Arabie Saoudite ko ton tigo dañ accident taw kadi ko AVC ko fatte bangé yande station ko don tigo woni ton ha de saha mo ngoden wartan taw e nder a leydi mako siftinde non jagordo kalfinado ko fatte bangé gede ciagal leydi todda ko ambassadeur Gabo tawte tonto leydi Maroc biteɗo Abdur Jag Gui Kabonga kon tigi todda oɗo saha noon caggal gonɗo caggal leydi Gabo oɗo saha noon waɗi waylowayloji kewɗi no fewi e nder laamu leydi Gabo sen gewi tonto Gabo paren ko kerol hakkunde leydi Libi kame Tchad ha fenma tonto Soudan caggal noon pelɓodiral musgal bangal ton ñande aset jawtuɗo henno ñande asede noon pelɓodiral musgal waɗton hakkunde Robel Tchad taw kadi ko Robel CCMSR ene wonde Robela Trobro non ko Robela Soudan kamɓe noon ɓe mbaɗi pelɓodiral gulgal jaw ha ganduɗa noon waɗi yimɓe hewɓe wasɓen pittali mumen taw kadi ngal pelɓodiral waɗi koye kerol hakkunde leydi Libi kami leydi Tchad e nokku biteɗo Kuri kami nokku biteɗo Bougdi ɗiɗo henno noon waɗi pelɓodir e musde no fewi ha ganduɗa yimɓe hewɓe gañimi hen yimɓe hewɓe mbasen pittali mumen konen tongani limore nde ma en garto hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde Daboy kole koy na mi nyara ti ti der jamadu Ernam koy boni mi jamote giram mi jam sure dule E mi jam koy ta ti ti le de mi jam ti negre mi jam ta ti mari Bravo moy landam jadu leli ma won gabido yo raya ye nim ko ni salmini ablay ba ni salmini ma etan gen salino gel minnde ala sre bobo musibe teddebe kongol meden an baynigo hande jiden wiide ko tinoren keblen sukab men e gande dowrowe e tinoren keblen sukab men e gande dowrowe tinoren kaben kala kene tardina sukab meden ene jigi sukabe ngardube to bangue technologie kabirde kese garde tinde batten mabbe hakillaaji mbele dokkembe fartangi wawde danje gande moje ganden leñol men so tawi dadama ko enen dada leñol men so tawi bamtima ko enen a bamti musibe teddebe do yeso halirde ko musiddo mon gido mon sehil mon sar abdullahi sar kettuki malaki jam yo jamal lahira nena kabruji men jolam jabeeri musirmin ghali abubah ma en ballondir makko jango so geno haaji